Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane gantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yurmende nde Allah rokki windere mum. Ramadan Mubarak ne waɗima hon sawandane. Yunima wallahi min ɓuuri yewnude ko gartun ko haqqila fof nanema. wallahi min ɓuuri ay ho jaaɗa o hande ko yalta gasa mum no hanko liggeyam tan walla ɗoyi hay masan arano rebni ka ha jumɗo mi wayri yidde men ga Min ngam mi arɗo tan dogmi liggey Sénégal o ngari mi ɗo en tawi mi ɗo ɓuuri hewde liggey mbeɗa mi jokkintini hen. ɗo ko liggey ɓolo tawa noon korka ɗo jonde ala darde tan Min gandi jippimi Sénégal to ɓandam ha laaɓa tan Sénégal mi yaha teere mi yeeɓoya. anona Yeeɓoya maccuji. aɗa dañi yattere min ko jiɗami ɗo ɗo tan jooɗi e ceeram tan tawi liggeyaji kadi engrais majjani neɗɗo ma hayno wayi Hay jourgol kam arɗo ngol ma ligga sam pare yimɓe jaha teere yimɓe je bel yaron sen. nga accam ɗo tan saabu min terena Ewo nak prépare julde. ah nan ɗo tan fowne kañum kadi woni ɗo nan ɗo tan joni inna allah ma Ha. wallahi ana majjani wuro ngo ɗum ngo joni ñangi e situation garani kadi welay ɗo kadi gonɗuɗo mo sellani o kadi a fama kadi guila ñamde e yarde ɗo foof e mo allah suuren tan Ɗum ko mara haal ɗum. Ɗum gartum Sénégal ko. Vaskiji marise mo gaddonno hamde mo Hawwa Thiam en fof nan ɗo jooɗi. Titi jam fof nan ɗo jooɗi. Bimi sampari ɗo joni jeyan ha galle. Guddira fof yaha ko jiɗɗa. ko mo wiyanama gay murtina ha waccam wayri yiɗ ɗum Non de mo yiɗi arde kono noon o andani. Sampari ɗo joni jeyi mbima yimɓe jaha ha galle ƴeewa ko jiɗɗa garamnoma hedde aljuma ñoora. anne Allah ndi seedinima. Ko an ƴeewa ko choisir ma ƴeewa ko jiɗɗa fof non e nder police jooɗi. wallahi Allah ndi seedi. min kam sabi dasi ko sa toti dere hedde harum faano harum nennom ñotono hom ɗo tebas goto o tebas ne To haalde jiɗɗa en fof to aljuma to Harun jiɗɗa. aljuma clientam kadi An kay ande choix ma tan uddir police ƴeewa ko jiɗɗam tottuma jaha ñoriya. inchallah Min gay julde mi wawa yettawa yahan. julde tebas dariɗo mi ɓorno mi yalta hen wona Dundu. Yo ngey kana. he ala hoɗɗo ton fama mbiɗa ɗum fama gonken sihla kono ɗum ko ala hen yeysen tundu ɗum mbaɗa moylal hoɗɗo ton Musa yadama war wolof de. wolof ekkira mbo yiɗi waɗ ɗum noon so wi Sénégal so wi wal seken Junde mi rima dow mo nayi mbiya Hamaro ɗettumi. cikango ɗettoɗa haalnaga ma famminanga mbiɗa yeeso domna ñuhliɗon ha heewi kam nan Legi wax bi jeex na suñu pare léegi ñu dem kër ga. Jël nga bëgg. waaw Gesi kala ko mbi fo wi waaw. Waaw. Ndewayi waawo. Kore, kore, farilla nelado. Ramadan, Ramadan. julde fandi ko ay joni bo nan wanam yihini jeere haydara nemata kadi ko tampere bolere jeere ko sekkusaji mbimemi ɓeene naata ɓeene jalta ɓeene naata ɓeene jalta awa famde Lendi ko non don hawo. nane won kuɗaɗo allah goto nannoɗo jungmo e poste wini ene wujjanami Famde ko tawiro. o tawa toon ko yaare min so mbiɗa yaha jeere wona mi ɗettata yaare mi waɗa e posam joni ko ɗum jolnumi kuuɗoɓe allah dawata liggora ko nafata gopportan ka juldeɗi garani jahane ene gujjoya allah huuɗi gujjo kay gujjo min ɓernam nde ɓuɓara e gujjo min gujjo waɗimi noon wawi jidde gujjo allah yonimi seeɗa ɓeɗo galle hoddi men aɗa no ɗum ɗo kam ko lefte tan sir lefte ƴetan ɗi guulaɗe elle wona wonɓe korka Ko muñal tan amuñat ɗum. eɓe metti hoddude te ɓuuri musem fof min so mbiyam ni tan ɓe kaala wolof mabɓe jokko ñokkale o ñokkale kañum tan ñokka yimɓe ñongi yimɓe ha yimɓe ñongi Ka for. korɗo kay mbaw men ne Ablaye suwa may taw Ɗum ne den haal. no wadde bandode mi faama Da witi. ko sifaji mayɗo Ablaye addani kam min ko ɗum noon dambami haalde Ablaye nan tan wari guite mum wari ɓandu mum Ablaye kay heddi tan ko ruuho maayi joni kanko fof joni o maayi junggo maayi koyngal ngal maayi guirɗe maayi horde maayi Bim cellude ñawde fof pare Allah. ɗum kay majjani ɗum a wawa alandemi ɗum An ga anda sar anduno ɗum kay wiira maro maayo. an jiiɗa fof de jour an nene décharge tel fof yummaran kadi décharge ani décharge ɗum a décharge o Yenne nan to na kam. Yettama mana sora kam. Wala noppi paadi. appel aji ɗi ngala ehe allo aɗa selli mawɗum yettere alhamdulillah mawɗum machallah
nanani maju mbiɗa wiyen tan de wallahi mbiɗa tan e lijjide nde wayo yande haaju koni mamam tan mbiɗa wiyen tan de ko nanguma wallahi mbiɗa wiyen tan de wuro ngo de ni min e haaɗi rok Hawwa wuro ngo ne haaɗi rok mbiɗa wiyen tan so Allah jaaɓi ma Allah nen yafomi de hani ses haali ses jooɗin ko yesso famille am min kay mi añani wadde ma raw kay mi faami wallahi mi faami inchallah min jeyno mbadduɗen Guru c'est guru le soir. Allo. Allo. Angunduda. Pokolio. Okolio, angunduda baba mana gidire. Baba mana gidire, baba ara kani baso samdala ya baba mana ka bata. Bodi ner ko anda dum taw he ay baba mana gi ko mi on gidanen. Wallahi ta. Dum tempita horam haaji. Baba na mo koy dum. Sonangan koy mo rani batta. No padan ke. Hey acho. Jilem ko an sillian Orange bilmino. Ya ko ba. joni ko haalata ko yumma yi haalani ko an kuringel Allah ngel haala ɗum joni a woni yimmirade woni ɓinguel ko an nawlira ono hima nawlira mina nawlira yo bone rew ɗum kay min nawlira en o kay mo law tampita horam ni kay mo ko ngaccituma an ko an tigi jibini nena min dedo bela dum ko an waddu min wasi porto dum bamne jori do tan wadma dum ko an waddu bingelam ko min odo jour ko min biaron a waran tan wal waram kasi ala ni bingelam min wa ala arge te hakkille makko won ala min wa mun jidum ne dum wa mun jidum muñ tan mi ay min horam ko muñjo tan ne nen muñor non do muñor mi ni tan jarani dum fof jon kay o mon yire karne makko tar o nan noddam do ne wulle makko daccuran en kay min pimu taw juude men nemani moni daccuma ran daccit mo o debbo o to sertare makko mo wattu yelade biddade hewndu baraj korka ko farilema ne wadi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoda inna mal a'malu biniyati ustabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewrugi jangon be tawtoraka dum hoto hat hore ma nyamda yerde tawa hora